Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eyi, banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, ene wayno en ngartii kadi e winndannde men hannde. Winndannde men hannde noon ko nii sifortoo. On njii, oɗon nganndi ɗum ɗo woni goo, ɗo ko goo, ɗo ko goo, ɗo ko goo. Ay, woni ɗo woni goo. So a ɓeydi ɗo toɓɓere ɗo, wona 10. So a ɓeydi ɗiɗi ɗo, toɓɓe ɗiɗi, 100. Tati ɓeyda tati, 1000. Jooni noon, so a winndi alif e alif jowiiɗo e alif taƴƴo e tiiginte, kañum woni goo. Alif ko goo, alif jowiiɗo ko goo, alif taƴƴo ko goo. Ngarana 10 ɗi, juburiya ko 10, ayyanara ko 10, ayyurit ko 10. Ngarana qaaf, qaaf toɓɓuɗo ko 100, ay qaafara ko 100. Ngarana shiino, ay oɗo shiin 1000, oɗo shiin mbaɗo ni ne 1000. Ay, ɗum waɗi noon innira ay qashun mo njanngunoɗaa o. Ay alif, juburiya, qaaf toɓɓuɗo, ay shiin toyɗo, piccuɗo, ko ɗum wiyetee a, ay, ay, qa. Ay, ɗum ɗo toɓɓere nde, toɓɓere noon, toɓɓere noon, toɓɓere noon, qa. Ay qa, shun. Tonngoode nan ɗoon. Ay alif o woni goo. Yaa o woni 10. Qaaf o 100. Shiin o 1000. Waɗde paama bannge ma ñaamo, faya bannge ma nano. Ay gootel ngel gadiiɗo o ko goo, dewɗe heen o ɗon ko 10, tataɓiijo o ko 100, nayaɓiijo 1000. Ɗum waɗi noon innira ay qashun, kañum tonngi goo, goo, goo. Gadiiɗo o ko goo, ɗimmo o ko 10, tataɓiijo o ko 100, nayaɓiijo o 1000. Waɗde kala njiɗa tan alif ɗum ɗo, ɗum ɗo fof ko gootum, ko alif won ɗo, ko goo won ɗoon. Alif, alif jowiiɗo, kadi alif taƴƴo tiiginte fof ko goo. Ɗo ne, kala ko faati e yaa, ko ni foti limoore muɗum. Ay, juburiya, yaanara, yurit ko 10. Ay, qaaf toɓɓuɗo o, oɗo qaaf, qaaf oɗo e qaafara ko gootum, ko 100. Ay, shiin toyɗo, piccuɗo e shiin toyɗo fof ko 1000, wonande hirnaangenaaɓe. Ɗum no addi janngira ay qashun. Mbaɗa nani noon, poftana hoore ma. Alif, juburiya, qaaf toɓɓuɗo, ay shiin toyɗo, piccuɗo, ko ɗo wiyetee ay qashun. Ay a, ay qa, shun. Ay qashun, ko ɗo keɓɗa alif, ɗo keɓɗa juburiya, ɗo keɓɗa qaafara, ɗo keɓɗa shiin toyɗo piccuɗo, waɗde goo alif. Ɗimmiijo o ko 10, tataɓiijo o 100, nayaɓiijo o 1000. Ayde, ɗum woni allifaaji ɗo kaaɗi. Jooni noon, alif o woni heen ko alif e alif jowiiɗo, alif taƴƴo e tiiginte. Ɗum fof so renndi ko oɗo wiyetee ko goo. Rewi heen ko jubriya. Ay jubriya nani, yaanara, yonit, fof so renndi ko 10 tonngata. Ayi. Qaaf rewi heen. Qaaf toɓɓuɗo e qaafara ko gootum. Ko 100 tonngata, ayi, 100 nani. Ayi de, 100 nani. Qaaf toɓɓuɗo e qaafara ko 100. Rewi heen ko siin toyɗo, ay siin toyɗo e siin toyɗo piccuɗo, fof so renndi ene tonnga 1000, ayi. Ayi, 1000. Ko ni limoore nde tonngori. Wadde ɗo ko allifaaji ɗi ngoni ɗo. Nganndaa ko allif a serti heen, a anndi ko limata. Ɗo ko yaa, hankadi kala ɗo njiiɗaa yaa, a anndi ko 10 firata. A anndi qaaf ko 100 firata hankadi. Qaaf fof ko njiiɗaa ko 100. Oɗo siin, kala ɗo njiiɗaama ko 1000 firata. To bannge hirnaange naaɓe. Ayi, gasi. Ko ɗum noon tonngira ayqashun o haa weeɓruma. Hankadi wona allif, a dañi allif, jubriya, qaaf toɓɓuɗo, siin toyɗo piccuɗo. Ɗum woni ayqashun. Ko tonngoode tan haa ɓeydoo weeɓande ma aan janngoowo. Limoore abajada, ɗum ɗo jooni, hankadi a anndi limoore nde ɗo, a anndi karfeeje muɗum. Ayqashun o, allif o woni goo, yaa o woni 10, qaaf o woni 100, siin toyɗo o, piccuɗo o, siin toyɗo ɓolo o, 1000. Wadde ɗo woni goo, allif ko goo, 10 o mbaɗa goo toɓɓel gootel, qaaf o mbaɗa goo toɓɓe ɗiɗi, siin o mbaɗa gootel toɓɓe tati. Ni limoore nde yaarata, nganndiraa ni, kadi paamiraa ni, ganndal ma ne ɓeydo. Wona aɗa annda limoore, aɗa annda karfeeje. Jooni ko nganndon karfeeje ɗe e limooje ɗe. Ɗum kadi ne walluma e ko njanngataa ko limooje ɗe nganndaa ɗe. On paami ɗon? Ƴettee kuɗi mon e karneeji mon, mbaañotoɗon njanngon ɗigga. Heewaani noon, ko njannguɗo ko to wonɗo, ko ɗo ɓurta yaawde anndude ko njanngunoɗaa ko ɗiggi, ɗiggaani. Alaa ko woni ɗo so wonaa allif, jubriya, qaaf toɓɓuɗo, siin toyɗo piccuɗo. Allif o jibini allif, allif jowiiɗo, allif taƴƴo, tiiginte. Jubriya o jibini jubriya, yaanara, yorit. Qaaf toɓɓuɗo o jibini qaaf toɓɓuɗo, qaafara. Siin toyɗo o jibini siin toyɗo e siin toyɗo piccuɗo, aɗi ardi. Harfeere ko wootere, kono nganndaa so adiima no mbinndiranmi, hakkunde no mbaɗanmi, sara binndol no mbaɗanmi. Ɗum woni jaŋde nde. Wa amma karfeeje ɗe, ɗe keewaani, ko ɗe 28 harfeere janngeteende. Kañƴe noon cippirta haa mbaawaa ɗe. Sirru jaŋde nde ko ɗo mofti. Ɗo nganndataa limoore nde, ɗo nganndataa alkule ɗe, gasi. So a anndi alkule ɗe, a anndi limoore nde, jaŋde ma gasi. Kala ko winnda, nganndaa ko tonngata. So a winndi innde ma, tonnga. Inɗe Allah njiɗɗaa wirdude ɗe, nganndaa no mbirtirtaa ɗe. Wona, yo Allah wallu en nande e faamde. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kaolack, Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ƴettee kuɗi mon e karneeji mon, mbaañotoɗon njanngon ɗigga. A dañaani mon walluma, noddu en 00 221 77 906 14 81, mbaɗa Yaya, mbaɗa Ly, njeewa sabo, ngara caggere saggere ma, a saggaani ɗum njiɗmi. Yo Allah wallu, kadi yo Allah newnu, kadi yo Allah reen. Winndere ma nan ɗon goo, jetti. So en ngari kadi njehen ɗiɗi. Ɗo woni goo, nganndaa goo, nganndaa 10, 100, 1000. So renndi, wona 1111. So a adiriima bannge ma nano, a fayi ñaamo, mbiyata ko 1111. So a ummii bannge ñaamo, a fayi nano, mbiyata ko goo, mbiya 10, mbiya 100, 1000. Ɗum woni alifaaji ɗi. Alif gadiiɗo o, bannge ma ñaamo, on alif wiyee ko goo. Alif ɗimmiijo dewɗo heen o ko 10. Tataɓiijo o ko 100, nayaɓiijo 1000. Nii tan paamirta limoore. Yaawru ma, tampere alanaama heen. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen, yo Allah won gondiiɗo. On njaaraama, wassalam.